mbadda dow ho minati no iwri hen ko dow maari safrano ma yahaade hani in kayli no noddi hemne kami kulɗo ha mi anda ko jaaboto muɗum an kala tawɗo ma aɗa haaɓe ngello cuulel holko wiyata mamaye ka hen san fo ker sa haɓde ngello cuulel ha kar poñodire mum ngello cuulel so gañinomi jungo walla ma hen mi jungo ko kalta o wubboy ɗum wona haala ɗum ɗo woni ko wona haala no hoɗo ko cuulel dosel fotani dillindem holno pornoɗa wadde to wona dayni hayso hunde a heeɓi ko musma a fotani hollirde ɓe haɓe kamɓe aɓe ganda hunde no muusi sinno sakko mawɗo wiye e mais ko cuulel aɗa heɓɓe aɗa wadde mum colma cottomani ma ɗum ɗo yoɗani ma de holno gandirnoma ko wona oɗo jikku ɗum ɗo kam tawa wawi guitta ɗum e ma ha laaɓa ha we ceerna mi yiiɗa yirtude comme ça dayni oɗo ko cuulel cuulel tossel o so wonno cuulel ne jogo fit arde ɗo hay dowle sam ene ngappa hay dowle sam ne haalde goɗɗo o kala ko woni ko wonna ɗuma hoore ma furen ɗum a fotan hokkude ɓe ɗeɗon doole nda ko ngillo cuullere so ngemɓa o jogota ko haqqille walla ko jogo cuusal wiɗon huccirema ɗum an hoore ma fonno firtude haqqille ma o ganda ngillo cuulel ko ngemɓa te oɗo sa funtidire ngillo cuulel ma heɓ ko jiɗɗa o taw hay goto tina samba tina demba tina kono sa wiyeɗo futidire makko walla haaɓe makko ko tawma hen fof ko kalta ami min wona ko badduɓe cuulel ko muusimi de ɗum fof min muusani min cukalel ngel mbaɗa wawi reglan ɗum hoore min muusima koko nammi ɗo e galle he kaalɗum meeɗa wiide witere ma wujji kaalɗum mbaɗa wadde o ene jinggana ɗum ƴetta ɗum paa ene haawi min no fiyami min maayi gongo so henti yo haale aha an ha nder haala ma kaalidu meeɗa fiidema kaalidu meeɗa hay furadema kali sa yofrima par ce que joɗaki gongo maye min mi joɗaki aha joɗaki gongo sa joɗaki gongo ni sihil ma mi haalnete ɗum ɗum heddino oɗo ko cuulel tossel oɗo ko cuulel tossel a fotani hokkude yimɓeɓe ko kayri maye ha gara joɗoɗo aɗa wadde cuulel ngel colma mi tottuma ha joom galle ma nar ene yanta hen so nangano hokkude yimɓe ne gandi ko kewatno hay goto anda jibi ko ya artir haqqille ma o perta girmade ndara ganda ko yahre ko ɗum ɗo aren ngello cuulel aren hoɓoɓe caggal makko tegari mi haalantama arende foof hay darala ko majjuɗa hen jimi ko perta girmade guddira haqqille ma o ganda ko mbatta ganda ko jahara so wona ɗum to paɗa to ndiyam ala ronde a bonanat hoorema tawa anda yaaru seese ngello cuulel moni jiimi sa funtodire makko ma heɓa haqqille makko par ce que oɗo o anda hay dara kala ko haali walla kala ko waɗi ko bannaɗo kala ko haali ko biyaɗo yo haal ɗum ɗum an hoore maɗa ni ko ngembaɗo ay on ganda on toñaɗo ganduɗon ko joftiɗo min booba kejo taw mboɗo jooɗi min mawɗo kelli faara ene toñam ene waɗa mi gar walla mi haala kadi wiimi halta ma ko ɗum ceelimi aɗa ɗum calɗa ɗum ceeliɗa hono ko ɗum kalantuma ɗum wi cuulel ngel ko toñma o ko cuulel tosel ko cuulel o ko cuulel tosel sa nangiri ko cuulel sa nangirani ko cuulel ma e anana ko kalan ma ko hana wala nanani ɗum an haala men hande wawa welde sabu min ko kalami ko e an ko kalta ko ɗo jiiɗa laaɓi min cikka noon somi haalnima wona ɗum no jaboɗɗa min booba keccino bonnira minede mbaɗa safara ɗum mbiyan kam koko cukalel o ko cukalel so wonno cukalel mo naata ɗo e dow leysa minoma haalde joom gallam ɗo e dow leysa maani booba yo woyru data maani pour ma so luuɓi ko ɓi yumma wawi haalandemo ɗum ɗum ko kalla hande wode fewa maani siko haalanimo gonga mbiyan fof kalon gonga mais a jooɗa he gonga eyyi holno poɗɗa jooɗirade walla holno poɗɗa waɗde comporté to wona dani min noon miɗo natti heftindema de mi natti ammudema jimmi ko ya jooɗo jonde ma no mbanɗa hanki heccanki ni wuro dirtu hen hay ñalawma goto gillo cuulel tosel so tawama ɗo ene dillilma ha aɗa haaɓe joom galle ma ɗum noon yoɗani ma ni wonti an noon Jeynaba yaraw anti ceerno modela ko haalama walla yaraw ala ko iñan ko ɗum woni ɓuura yawde minan min hokko wondema ceerno modi e joni mi tamani ɗo ko an gandum e moƴƴi wawa haalde ko hande ɓeɗon ɓe wela
wallahi a terni non ala ko heddani ma so wona wadde menace diyam Ceerno Modou non tiya osé wallahi tiya osé nganda ñane même dawo fofu mi wada manango ronde ma joni min natti rokkude ma hay dara hay tous vaut rien hein an baade e biyam so baddi ko addi hen ada wada mo menace ada jodo do biya so yelti ka pion wala tikata wala ba bilen min wada menace wala piyakam an ko woni Ceerno Modou joni ari Dakaru a meli mara Dakaru a fudima fuydi d'accord ma andu wallahi ko jeyata kam ko momi sokku min burma hodde do e Dakaru ayan ba bagado fulka vrena faran ma ngara jodda do ringo yeso do tortininza way ha jamala tortininza anani mi haja kay min go biye mi rusuta ko en taga an fanno wajare biye nda biye mo woni halama biye wadana machine cionyo o badano tracteur nanga o tuule toxel fiedum ha jole domu astaghfirullah won mawdo kurko yari do 12000 efre ga wallahi honno wayi wonta honno neddo wayi werde 12000 efre ga wona ko bienne ko boccanagal ma ko nen wallahi pama non gedel ay sa nemi a wonta memde mi sogal ma da sa nemi certificat médical maden tu suko non dem way mbara fada tan il a des conséquences ñano dañu conséquences fo mo keba ko natema ko ngamma an dum jinmi andu an ko aduma do ko dil yimbe fo ne gandi ko dil aduma do ultima foot aduma do ha ala sisi yebbi dil mbadda encore détournement de mineur du mbadda jida arde do ada wadi dum application te dum so mi wadi ma signal wallahi a nyallata hada ma de kam signal mi wonna signal ay bas ko lew ko ki mi gon kegal min ko man mi ko min pour madum andude aller retour ko mbad dum ada ni anani ak jette ci ko wada manika ada wadi manika ko même temps honno woni ni même temps wallahi kegal ko manigas mida ko manigas wala ko ci ko le docteur addu ma da fawdu men dalil il est épousé 18 ans wona tugle il est encore seul ayo il est encore seul bon wawadu joni ko ci kata ko woni hakkile mako mi wada dum mi jettete comme témoin holmo jetta Khalid ane mari e jero ono fo ngare gay mo soli mo ngare gay tawe kam da Azam ngare jende kala ko kaga mi jabo ma jende ma lu no brand Pardon. Ne dogo dem. Tello les. Wallahi. Yiɗam gam yiɗara. Nde yewtere ko min saabi noon sa yi onon ɓe fof kawruɗon hen min yiɗi kala ko kaalan yo wat témoin Wallahi. kalin noon min haalam hewta ko an kaldan ko mbinoman ko ɗo hanki ko hen gonmi hande désormais mi ƴetti décision ferme Wallahi kaw. hakkude ma e farmatoɗo so allah lamɗo jaaɓi kam mbaɗo ɗum anani dans la histoire a meeɗa yiide mariage forcé gorko no forcé te ɗum wona mariage forcé o ko bande te dewgal ngal mi humat ɗum mi waynakima noon kam jiɗɗo tan tina ɗum eyyi Allah jarama ka cukkumi noon hanti haddude ma définitive yoni tawde noon an saabi ndu jonde mi haala ɗum wadde yimɓe fof nana kaw min ka kawam tan eɗen jiidi te eɗen jiidi to baɗi te kala teddugal mi ponmo tottude kawa mi tottimo ɗum mi teddinimo mi hormimama ala fof ka waɗani kam e galle an alsan gila men moɗo muñiɗum moɗo deeƴi kono noon ɗo a yettimo terminus kaw gila aduna dawa dali ha joni
ameda yide mariage forcé taw ko gorko forcété maye an dum meda wat tawdo non arrende be do yimbe fof ko be seed min na kam fof be cetto ko muñal nomi ko do haade te à partir de hande ganda natti wonde kaw min mi itti dum morsi ko tan ne ko kala fama non wontade bom hande wontade bom jam wontade bom bawo jam dum jewete ouais ça c'est bien parlé d'accord on a été décision normal ça va mais désormais bien comme il dit très good to anke cette décision mais non bien njahata mariage leli dum wat leli wat acca sudo tumare fay ande rew on leli dum wat mari mujjen on leli dum wat mor ya ma mer gaddu no be la khat sa buñiti ma tugal ngel ko minama ñene buñiti da ko ko minama mor on ngala fulla ngala fay vori yoni kaw gasi wala dum dinno da ñun la poussé gallo ñu la wadi fere xam mari woti bam nawti dum gadde sababu fof ko sababu ngel do pharmacie fof mbita ngel do joni galle o fusi wana gasi a weltimu benama buubi kaw mo dana non dum do mbatta aw dañata en hunde dum ganda do sa wala ni gede mo sa la jabi mom dañ hin hunde ala problème sa la jabi mom dañ hin hunde moji sa la jabi mom dañ hin hunde mor am faible ada wadi faible jeni ko pata riwela umma boy ono foppo sa sigi ko jidda ho mo watte dum apputi mo tawela no ya ar fodi yilade gorko de hese la ma cieram mor ma alsan kaw hayana fori yilade kaw ko monti tutation mako ha tello ha lab ha wecca ko neddo won ay won tolno tay aduna sa daña debbo a faata bernde aronkat fandu ko yimbe kala ko an kaw min holko jida yam kaw min tan holko jida yam tan min kaw ko ganda ene yawni wasdama yawde tama tay ngarduma mi Dakar waddi non an kaw wasde yawde tege maddu Dakar an kaw kala ko batten do ko min ma bamda ko min ma pewjuddu e hol sima ko kaw pusa dewgal janagal kadi etta odo kadi biya rokko dum kali kali o futi res o ko cousin makko kaw a halan don gonga kaw halan go alsan joddimo do leli mo don kay am tallo leydi kaw ko jimbi ko wadi ko hal ko tifadan kaw tawirango Allah kalda ma ngal mi dedda gaccere mi ittudum halabe mi hande mi salaki en nehede kumtare mi salaki en tokkede beeyo mi won kaw ay ko jidanda kali ko min ko dum jinne odo holdo o ko mi jiddom dans la public on dit mais humilié ça ɓuri wadde humilié bari jettu bagage uji manje ummuto hande a walata to ça suffit min hay goto yawna hay goto meeɗa kam yawa ummo jehen mbiya baba ko mbiyata baba ummo jehen mi yahande ijam mari o wadna humilié hakkude yimɓe fof mbiya e haali mi wawa yaade an ñan fof so ari ɗo an wiyatno ko mimi muñ dewgal welani wona an wiyatno noon somi haalnima probléme am mbiya muñ tan ma natto joni hande ko an wiyata ko mimi armiya te min mi waddani joom gallam baaba mi wawa yaadde ko gonga e ma gonga yam kay baaba mi wawa yaade ko riide joom gallam kay te min mbaddani haydara mi wawa yaadde ak mbawmi hen wadde tolnimama ɗon on tolni kay mi wawa yaade kam so haal Allah haali gonga moom so haalla an wiyatno
min wiyanno ma ya jooɗo kala ko wonma mina ko gon ɗum moom ko gon e ma wona a yi situation o kam hay goto haalantama Mike. ha wadde noon balo nane kama Mariatu yimɓe jehen mbiɗa ka jottol walilahi hamdu aɗi joom galle ma ɗum kay laaɓola maɗa hen sene muuɗa kaaƴe kono min dal mi waɗi dow waram no poti mi wadde eyi min noon so Allah aɗa yiɗi Bamba yiɗi kay. aɗa wawi wadde supporté kaw makko Ma wadde hen tan. wala kaw makko sa woppiɗame min mbaɗa mawɗo an wona mbiraɗi tan tindu galle ma nan ɗon aɗa ɗon to kaldi woni kaldi sa yi mbaɗir ni wona e sago a faami nde joni nde ngummi mbino ko ɓeɗe nawtama joni Mariatu min nawtama kalde sabu oɗon kaani ɗo woni nde kaldumi e makko o hollimi yidde makko nane ma ni hedde ma on baddali hay caɗele goto Allah ko badda ko mushi o waɗanimo hay dara o yittat ko rese mbimomi o witan ɗum tawi noon mbimi yomi haalane jetta nah responsabilité ma inchallah gona gorko ngora woni musde mais joni puɗɗiɗa wonde gorko normal sabu anani ko kawma haali ko o waɗi ko waɗata ko gasi ko heddi ko tinnoɗa sona jaɓi ay esam wona ferade konngol ma ay sa wi maari yo ar ko hoota galle o wima o yahani omo yiɗi heddade e dewgal makko o haali ko foti haalde sabu maari mine makko wona hannde te mboɗo anndi yidde nde o yiɗi kam nde ko gonga e makko minene ko jiɗmomi ko gonga yen te maari ne anndi ko min woni hoɗon tigi rigi minene mboɗo anndi mo waɗa mboɗo wonko ngannduɗaa haala heewata tan kono o yahata par ce que emin nganndondiri no feewi kanta kaawa min kawam jooni mi felatamo par ce que mboɗo anndi kawam kanko ko kelɗo hoore ɗo to woni par ce que aduna welata ha gorko forcé wiye yo naate dewgal rokkama te gorko o yaadani hen walla debbo o yaadani hen a faami c'est des jamais vu c'est des jamais vu te kadi jamais vu ça ay ko wona ɗum ko esal jaafoɗa kono ay dewle joni il faut babiraɓe e yumiraɓe dokkata seeɗa sukaɓeɓe hay ko gara par ce que ay hay ko garata ɗo ko souvent ko ɓuuri heewde aɗa haada e maari walla aɗa naata aɗa yaade ɗum ne wawi yaade ha waɗa perturbe dewgal maari tawi pour o rokke temps o ɓe o wuura e galle makko c'est très important ya garta o so ɓooyi tan waɗanmo perturbe dal o jaafoɗa firti ko yom jooɗoɗa garangalam ɗo yete ala ko firti haydara yom jooɗoɗa oto yiiri ɗum noon ni mais juste yewtere tan quoi par ce que desaɗo kadi mi yiiri woppede deeƴe suuro kono wona koyngal nder koyngal ɗon sa yi mbeɗa ara wona haydara ko jurmo tan aɗa anndi ɗo koymi Mariatu aɗa anndi ɗo pammuɗo te an mbeɗa anndi ka on sa yi mbeɗa ara dewgal sukaɓe ko mawɓe pewdata ha wona mawɓe waaɓe ɗo mawɓe gooñiɗo mi faami wona mawɗo mbaɗo mawɗo o ni faami kono a faami kono usen koyɗe ɗe tan ala inchallah usen ɓerde ma bob sa yiɗa ni min nanga koyngal ala wiyano yanno kono usen tan ala probléme usen tan tawi ko kawam noon ala probléme min mami lijjiɗum ma lijjiɗum so Allah jaɓi
fo tinnuɗa de ala mami liggey o nannima ko gandanɗa hoore ma ko woni muuside ala kaw ala to nanata mbima min dewgalam e maare mi fijirani ɗum te ala hay goɗɗo wona farmata wona kumba mo wawi ɗum rokkude te kadi wona ɗum ko e sam yimɓe moni koye korka te gumɗo wonko tali goɗɗum so wona wiiɗade diwo boyli jamma wadde min wonko wona hakkilam goɗɗum ko wona wiide mboɗo resa gueɗo cuhli ɗum so nelima ɗano ɗe kono sabu Allah maari yo rokke banma usen koyde ɗeɗa min nani